tedduɓe on calminama yewtere coftal ɓalli men hande addi ko haala sippiro modulo joguiɗo desewal sippiro Sénégal hani eyo mi wi on modulo joguiɗo desewal sippiro Sénégal hani hawdirde e biyeteɗo Ama Baldé min jewtiɗe nde toɓɓere min kal kadi e haala Tour du Faso adodirel puccel jamdi to Burkina ko alet hande nde ɗum timmi min kal kadi ko yewti e Ballon d'Or mo Messi heeɓi hikka gam yewtidde ɗum en jaadat hande e hoɓɓe hesɓe Arouna e Dieynaba en jogui gantu ɗum noon en jaadat e Mamadou Fall Diagne ɗo kertorɗo coftal ɓalli a salminama Mamadou Fall. A salmitama. Koɗo men ɗimmo yewtere nde wiyete ko Adama Ba ko Diagne kankone o jooɗi koto Matam omon e ɓoggol ngol a salminama Seydi Ba. Abdoulaye Diallo anne a jaɓɓama e yewtere coftal ɓalli men. Aissata Ly weltanama a jarnama sanne an kadi. Tedduɓe ko ɗum woni rewro yewtere nde ɗum noon on mbiyama bisimilla. onon yeɓoɓe coftal ɓalli men e hello Facebook e YouTube RFI Fulfulde on beltanama alet hande nde noon sippiro mawgo ene woodi ɗo e Sénégal hakkude modulo e Ama Baldé modulo mo écurie Rock Énergie to Parcelles kanko e Ama Baldé mo ganduɗa woni e écurie Falaye Baldé to Pikine kongol noon woni aranol ko ɓe ɗiɗo ene kawra moni e mabɓe fof suutino kongi keɗoɗen ko Ama Baldé gadortoɗen. di gërëm sama dëkk turando mi yetti yimɓe wuro am wawa jahal ɓiɓɓe Guinée kala tawaɗo Fuladu noddama yettama mi jarni Pikine fof ko mbawmi wiide ko ɗum ɗaɓɓannomi guila duuɓi kewɗi Pikine naaɓe fof yo padam mi heɓat polgu ko waɗɗiɓe ko ɓe mbaɗi ɗum heddi ko min Ama Baldé ɓi Falaye Baldé mi waɗa ko hani ko mami holluɓe sagatagal am kala ko gorko ina waɗa e sippiro mi waɗat ɗum on ñalawma gam addande Pikine naaɓe polgu eyo keɗiɗen ɗo joni ko Ama Baldé fiiri kongi makko noon ko Moussa Bari o yettama joni en jahata heɗade modulo kanko fiiri kongi makko ko Oumar Sow. ñun pare nañ fatti nañ fépp min keblima no hannirta ni kala ko addi o tawat ɗo ko ɓuri ɗum jingonoɓe min ene gandi komin heblotoɓe ko sippiro ngo woni golle amen min pijirta ɗum wona hande tan puɗɗimi heblade ko hen dawatmi ñallatmi mbalanmi ñande foof ko mbeɗe e takkomaji ɗe ha e nokkuji ɗo yimɓe mbaɗata coftal ɓalli gam heblade kala ko meccal ngal namdi emin hen emin jogui eltoɓe sippiroɓe Parcelles foof ene ballamin eɓe gandi pellital amen so Allah jaaɓi desewal ngal min ganni ko oppirde ɗum Parcelles naaɓe so Allah jaaɓi komin hawoɓe ɓiɓɓe Parcelles fof parnoro min ngala sikki sakka e ɗum eyo en keɗima ɗo joni kadi modulo siftinde noon ɗi kongi o suutino ɗum walla kamɓe ɗiɗo fof ɓe cuutino ɗi kongi e kuccodiral ngal ɓe mbaddi e jeyndiyankoɓe ñalaɗe ƴaɓɓiɗe ɗe Mamadou Fall a heeɗima koɓe kaali kamɓe ɗiɗo fof amma kañum yehino ha Casamance to Fuladu o yettiɓe ni gam fewjude sippiro ngo kamɓe ɗiɗo fof noon elle koɓe hebliɓe ha ɓe tiiɗi holko ɗamininɗa e o sippiro e holi ɓe ɗiɗo ɓuuri darade gam hebde kaw. Sippiro ngo ko sippiro musgo foti wonde saabu ɗum sa ƴeewi kamɓe ɗiɗo fof ko sagataɓe o mo ganduɗa ko kañum woni Ama Baldé duuɓi makko ina fota e capanɗe tati e ɗiɗi fayi e capan tati e tati o mo ganduɗa kañum woni modulo sa ƴeewi ina jogui ko ina fota e duuɓi capan tati e jeetati wadde kamɓe ɗiɗo foof ko sagataɓe ko sippiro musgo sippiro ngo fotata wonde kono noon oɗo saaha no mbirɗa ni sa ƴeewi o mo ganduɗa kañum woni modulo ko kañum ɓuuri darade no feewi saabu ɗum modulo ardi o mo ganduɗa kañum woni Ama Baldé e battu sippiro kadi sa ƴeewi e batte polgu kadi o mo ganduɗa kañum woni modulo
kañum ɓuri hewde ko fooli e o mo ganduɗa kañum woni Ama Baldé wadde Modou Lo kadi sa ƴeewi ɓe o ganduɗa ko kañumen o sippindirde kadi ko sippiroɓe mawɓe kala fanna mo ƴettuɗa o mo ganduɗa kañum woni Modou Lo sippiri e mabɓe wadde hande sa ƴeewi e batte darde o mo ganduɗa kañum woni Modou Lo ɓuri darade kono noon soyna ƴette ko fati e batte o mo ganduɗa kañum woni Ama Baldé kadi ko cippiro mo ganduɗa wona neɗɗo mo suusa sabu ɗum sa ƴeewi sippiroji makko ɗi foof ko kala nde arbitre ummi tan hakkude makko e mo foti sippirde o tan kanko o yiyata ko fayde e omo ganduɗa ko kañum o huccodiri wadde ɗon kadi sa ƴeewi ɗum tagui mbimi sippiro hande ngo ko sippiro musgo fotata wonde hakkude o mo ganduɗa kañum woni Modou Lo e Ama Baldé Abdoulaye mari hedde walle kanko ko haali ko aɗa jaɓi ɗum sabu min e yiyandam oye ɓuuri hettude suka Ama Baldé mataw hay sinno Modou Lo kañum jogui kañum hande laami e sippiro ngo haɗata hande Ama Baldé kañum ne mataw ene jogui chance o haali ɗum on ene jogui cuusal hande so arbitre o sifli tan ne wayno on wowi ko yaade giddude mo huccodiri o mari an a yiyande ma a yiyani ko Ama Baldé ɓuuri eyi Aissatou yiyandam e fannu goɗɗo miɗo yaadi e makko kono e fannu goɗɗo mi yadani e makko sabu ka kongi makko arani o wi'i ko Modou Lo ɓuuri jogade darde tiiɗude andi oɗo saaha ina satti andude holi e maɓɓe ɓuuri jogade darde tiɗde sabu mo ƴeewi o haali nanen Modou Lo no jogui ko suka jaro duuɓi 37 ko gonga kanko kadi jogui desewal ngal kanko laami sippiro ngon hande oɗo saaha sa daari kadi e ko laaɓi tati tan kanko Modou Lo o liɓa ɗiɗin ko ballage ƴettunoɗo desewal ngal liɓimo laaɓi ɗiɗi tammudu mi sikku ko Bombardier liɓimo Ama Baldé kadi sa daari e cippiro mi sikku o liɓama laaɓi ɗiɗi e nder cippiro laaɓi 15 kono Aissatou min komi yiɗi haalde par ce que hande Ama c'est vrai ko gonga sa daari kanko eɗen wawi yinde ko minu ɗum kanko bammakko ko cippirtunoɗo Falaye Baldé tawani ko écurie Falaye Baldé kono Ama Baldé kadi sa ƴeewi yonti duuɓi hewɗi o cippirani ko francire wiyata ko hono noon Modou Lo kañum kadi sippirani duuɓi 5 nani ala Modou Lo sakkiti e sippirde Ama Baldé hakkude makko e Eumeu Sène caggal nde o liɓimo ƴetti desewal ngal kono hadde ɗum en wawata wiide ko Ama Baldé Modou Lo ɓuuri darade Ama Baldé Abdoulaye en payati Adama Ba kankone omon e ɓoggol ngol adda hen yiyande makko Adama a salminama Aissatou mi salminima yo a heeɗima ko Modou Fall e Abdoulaye Diallo kaali anne hol yiyande ma hen hol e ɓe ɗiɗo ɓurɗo darade walla hol e mabɓe cikkuɗa heɓata kaw hande eyyi ko adi foof mi salminima mi salmini wonɓe ɗon e plateau ɓe mi salmini dendagal hettiyankoɓe RFI Fulfulde eyyi mbiɗe tawti woni miijoji mabɓe saabu gonga Ama Baldé ko ɓi Falaye Baldé champion d' Afrique Ama Baldé ko miñum Jules Baldé ko mbir mawɗo Ama Baldé ko miñum Papa Baldé ko mbir mawɗo ko miñum Paté Baldé on e foof yimɓe ne gandi wonko waɗi e lamba he Modou Lo noon ko mettuɗo sippirde Modou Lo ko neɗɗo mettuɗo sippirde guila o ala e lamba he ko gonga o heeɓi won défaite aji ɗe o heeɓi hakkude makko e Bombardier ɓuurimo doole hakkude makko e Balla Gaye 2 eɗen mbawi wiide ko tubak wiyata ko bête noire makko kono noon voilà ko heddi ko e nder lamba he Modou Lo o holli ko wiyete ko constance e nder lamba he o holli wonde omo jogui technique saabu combat hakkude makko e Eumeu Sène woni première édition o kala jiinoɗo on combat yi wonde ko Eumeu Sène waɗimo ko so mbir goɗɗo o wanno ɗum tan omo wawno ɗum libde kono ɗum ɗon Allah hokki hen Modou Lo dañi hen victoire o holli kadi e kaɗon lamba kanko Modou Lo omo wawi gueɗe kewɗe e nder lamba he donc Modou Lo wona neɗɗo fina tan liɓamo ko neɗɗo taw ko gonga kanko jogui couronne roi des arènes o kanko kadi sakkiti sippirede e Ama saabu Ama jooɗimo ɗuuti sippiraka kono Amadi le darima kañum ne fewnitima a yiyani joni ɗo usti poids makko ha ɓurde hoyde
ko gonga kono aɗa andi entraînement et compétition wona gotum aɗa wawi wadde entraînement mais pour mbawa dañde rythme il faut que gona e compétition Modou sakkitimo e nder compétition Ama ene jogui avantage wonde cukalel ngel ɗum kadi ko avantage cukako ne hokka avantage kono ko mbiɗa nane ko kamɓe ɗiɗi fof koye cagatagal mabɓe ɓe daari saabu Modou Lo dañani taw duuɓi 37 kadi Modou ko professionnel ko neɗɗo baɗɗo respecté ko waɗata ko cikkumi ma en mbawa dañde combat belɗo e oɗo tuma min mi wawata wiide mbiɗa hokkira pronostic kono ma en ji combat belɗo gadiɗo e mabɓe jumde foof noon ne wawi yande saabu eɗen gandi Ama ko neɗɗo mo ganduɗa kanko e balla gueɗe ɓe nandude jikku so arbitre sifli tan ko janowo e adversaire makko ko piyowo kono Modou Lo ko neɗɗo mo ganduɗa défensivement ko neɗɗo tiiɗɗo ko dartiɗo défensivement ko tiiɗɗo omo tiiɗi kadi omo jogui pied gauche mo ardinta so ardini pied gauche woni heewi gende adversaire makko kanko Modou Lo kala nde o ardini pied gauche makko pour adversaire o naata e garde makko weeɓani a faami wadde yeɓoɓe ɓe hannde yo ƴeew yo ndaar so tawi ko ngal koyngal nanal o ardinta maala mbiɗa noon ka rokkirta pronostic kono heeɗiɓe ɓe kañumen kam ene jogui yiyande mumen ɓe hen gondi mbi ko Modou Lo hawata ɓe hen mbi ko Ama Baldé mi taƴanima tan kono haade ma jokkidde tan jehen keɗoɗen kamɓe ni yiyande mabɓe saabu koye yewtere nde ɓe jeeya keɗoɗen ko Oumar Ka Banjul hakkunde Ama Baldé e Modou Lo de ko combat poɗɗo wel ombo sikka dal ma wel tigui goto foof ko gaari mawde e banggal lambo keɗima noon Ama Baldé haalis e hollarima janguin Modou Lo lambo ma fiiɗum ma liɓɗum o wi kadi yimɓe ɓe woto ɓe bonnu haydara ko lambu cattuɗo wonata par ce que kamen foof ko jaale mawɗe e banggal sippiro e Modou Lo kam hay goto haalta haala mum wawde sippiro Ama Baldé kadi ko ɓi cippirteɗo hakkude Modou Lo e Ama Baldé ko sippiro sattoyo no feewi musowo nde wonno moni foof ene heblani goɗɗo keblungal timmugal ɓoyani ko Ama Baldé ummi to nokkuji makko nokkuji Fuladu eɗen jogui pellital ko Ama Baldé liɓata Modou Lo juɓɓu timmugu o hefta roi des arènes o e junggo makko Ama Baldé ko yahi o gemboy ko fof Casamance ɗo koye ngal ɗo tun o ɓurata liɓede janɗugal molanagal noon Modou Lo wallintamo saabu Modou Lo no ɓurimo expérience e no ɓurimo parde ko pari o tawa e Modou Lo no pari ɓuri ɗum Ibrahima Daoud Sow Oxolede Mauritanie Modou Lo e Ama Baldé kamɓe ɗi fof ko mbiruji dariɗi hedde noon ko Modou Lo kam ɓuurmi ɗaminade ko kañum heɓata polgu kono noon yo rento nde tawno ko hakkude Samba Libadaro e Samba Libataki so kawre boyl tan ko yanima ya porde kewat o ko musidɗo moon guiɗo moon Abdoulaye Malal Ba de Mauritanie kamɓe fuude koɓe baroɗe kam molanaɗe mooɗe eɗen jakori kam lamba ka kam maka wel maka heew kadi fulla e fayida e saabu yuɓɓinɓe lamba ɓe ɓe cuuɓi ko yimɓe ɓe ganduɗa yiiɗaɓe hande oɗo zaman kadi ɓe yimɓe fof jogui hoolare ɓe jogui kadi yakare soɓe mbaddama combat ma ko yooɗi yiihe ko yakora e mabɓe ko so Allah jaaɓi kadi maɓe mbad ɗum e heddi noon ko lamba kam foof nani hen way tan kono kuuraji ni ɗo jakorɗa ɗo ko ɗon janfeteɗa ɗo yakorani ɗo kadi ko ɗon keɓata ɗum noon yo Allah wallu tan mollo e Ama Baldé ko sippiro mango woni ɗon mollo noon ko neɗɗo bawɗo sippiro eɗen mbaɗi ɗaminare ko kanko jogori dañde polgu laftungo e dow mo sippirto sabi ɗum mollo eɗen jiiya sippiroji makko kewi ɗum jiiretemo ni ko neɗɗo kewɗo peeje ɗum noon e ñaguima tan wullanoɓe mollo e dillanoɓe kadi to banggal Ama Baldé e foof yooɓe gaare dow peewal ko fijirde welde e waɗe dow deƴƴere Sénégal naaɓe foof ene poti mawninde ɗum nde wonno ɗum jeeya koye piine Afrique naaɓe ɗum noon garene dow deƴƴal jehene dow deƴƴal ɗum woni ko ñaguiɗen bandiraɓe ɓe yo ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe jettama e jiyanɗe ɗe noon won hen gonani ko Modou Lo heddiɓe Ama kono ko laaɓi ko kamɓe ɗiɗo fof kamɓe fof ɓe mbi ko ma sippiro ngo wel ma polgu kadi mate on jiyani ononne hay goto hen mabɓe wasa nawde polgu wona tan ala mi sikka wot kay andi Aissatou yonti walla mbiyen neeɓi wono ngu sippiro waɗani e nder Sénégal hakkunde ƴettuɗo desongal ɓurɗo marde jinganayɓe e nder parcelle woni Modou Lo Ama Baldé wiiɗo Ama Baldé tan hakkilɗe jahat e Pikine woni wonanɓe Eumeu Sène wonanɓe no wiyete kadi soko no wiyete ɓiɗɗo liɓunoɗo sakkitiɗo Balla Gaye do ko Boy Niang 2 ligongo Boy Niang 2
Eumeu Sène Tyson Boy Niang 2 Sipiro ngo ma wel Aissatou ma wel ko gonga tigi sabu ɗum sa ƴeewi hande ma won polo sabu ɗum sa ƴeewi kamɓe ɗiɗo ɓe fof noɓe darorto ni e batte Sipiro o mo ganduɗa ko kañum woni Ama Baldé sa ƴeewi no Sipirto ni e no modiro kadi darorto hande e Sipiro ngo kamɓe ɗiɗo maɓe memodira ko fati e batte piggal walla maɓe jaggodir te soɓe jaggodiri kadi ɗon yimɓe hewɓe jii ko o mo ganduɗa kañum woni Ama Baldé sa renaki mawo dañ folde o mo ganduɗa ko kañum woni Modou Lo kono noon soɓe mbi eɓe piyodira ɗon noon o mo ganduɗa ko kañum woni Modou Lo sa renaki noon mawo fool o mo ganduɗa kañum woni Ama Baldé saabu ɗum Modou Lo woni mbir mo ganduɗa kala nde omo sippira e neɗɗo hayso tawi omo rutto caggal mawo ƴeew holno wawirta firdema saabu ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ko darde ko darde hannide o mo ganduɗa kañum woni Modou Lo e batte ha joni e Sipiro ko ɗum noon hande sa ƴeewi kadi o mo ganduɗa kañum Ama Baldé ko yimɓe ɗiɗo liɓimo liɓe moɓe ina jeeya hen mo ganduɗa walla ko yimɓe ɗiɗo o mo ganduɗa kañum Tapha Tine sa ƴeewi Tapha Tine kañum Ama Baldé liɓimo on Tapha Tine kadi liɓi o mo ganduɗa kañum woni Bombardier liɓi Modou Lo ɗon noon sa ƴeewi ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ko ina foti ƴeewede no feewi saabu ɗum Ama Baldé liɓi liɓɗo Modou Lo eyo en jahat tan hankadi wadde tawoyde Adama Ba an mbiɗa hokkirta pronostic kono kam yenema Sipiro ngo yawat walla lelat eko raɓɓiɗi tan ene wawi wasde yawde so tawi Ama o waɗi no Balla Gaye de heewi wadde ni ne wawi yawde c' est à dire arbitre o sifla tan o tawoya Modou Lo ne wawi yawde par ce que Modou Lo wona neɗɗo tawetede tan ridde o wona on neɗɗo sa tawi mo tawat défense makko no moƴƴi garde makko no moƴƴi kadi ko kaɓeteɗo Modou Lo ruttata ko caggal to banggue haare ɗon noon kawo ne wawi wonde ɗon te to banggue kawo eɗen gandi Modou Lo ko neɗɗo ganduɗo no kawo waɗirte saabu o sakkiti wadde Eumeu Sène ko kawo donc cikkumi ama kamɓe ɗiɗo foof eɓe jogui intérêt e premier round o darodirde e koye mabɓe ha goto men foof anda hol stratégie goɗɗo o donc min mi sikkani taw lamba ka ne wawi yawde par ce que soɓe jiiɗi yawdude lamba ka tan so renaki goto mabɓe ne wawi yande accidentellement donc e yiyandam stratégie mabɓe foti wadde ko ƴettude ko wiyete ko round d' observation goto mabɓe foof daara holko goɗɗo o addi peut être nder deuxiéme walla troisiéme round o gueɗe ɗe mbawa waɗa décanté par ce que ko rampe technique foti wonde laaɓi a jarama Adama Ba joni tedduɓe en guddat ndeɗon toɓɓere payen hankkadi Burkina nde wonno ko hande lappol 34 ɓiire Tour du Faso woni adodiral puccel jamdi vélo uddi walla mbiyen timmi hande noon dawal battinigal ngal waɗama en keeɓino seedaku Paul Domo kanko ɓiir Burkina kanko heeɓi mayo olo ɗum noon en keɗotomo eyi mi tawama laabi tati ngal adodiral ko ngol watti laabi nayyi hebde jeenari ndi e rogere arenere nde ko fartangi mawɗo wonanimi mbeɗo welti sanne eyo on woni Paul Domo o humpidde noon ene jeeya e leyɗe tawaɗi Tour du Faso o Mali Niger Guinée Côte d'Ivoire Maroc Belgique tedduɓe en garat han kadi e kabaru fukko koyngel e yoga e kawdire baɗɗi to Europe e ɗi ñalade koto Espagne gadortoɗen Abdoulaye eyi kay Aissatou no mbirɗa noon Espagne hande noon ko mbiyen hanki ko FC Barcelone fooli kara han Real Sociedad loggol e kowal Las Palmas fooli Atlético Madrid loggi ɗiɗi e gotol si jamdinoga e goo yoni Aissatou Real Madrid wonuɓe ka dow rewro hawray e Rayo Vallecano
noon sen gummima Espagne en payata Angleterre. eyyi Angleterre ñalawma sappo go ƴiiƴo hanki Manchester City wonɓe ka dow rewro foli ko muusi Bournemouth loggi 6-1 Manchester United mo André Onana tawi Fulham ko maɓɓe ɓe foli ɓe loggol e kowal goɗɗum ko hewɓe habbanoki Newcastle foli Arsenal hanki loggol e kowal janggo noon Tottenham kawrata e Chelsea si jamdino gayi e go yoni ay satan noon Abdoulaye humpidde tan ɗo e Afrique ko hannde e yamɗe 17 weeyo adunayankore Wydad AC e Mamelodi Sundowns kawdirta jahol final Super League Afrique gartongol noon wonata ko alet arore en mbawa noon haalde haala kabaru fof ko koyngel Abdoulaye taw en gartani e haala ballon d'or nde wonno Messi heeɓi jeenari ni kadi hikka ngol watti laaɓi 7 yiyande hewɓe noon Mamadou Fall kanko o hanano rokkede kadi desawal ngal 7 ɓurti onon holko no jiiruɗon ɗum ɓurtani min jimi ko ina hani saabu ɗum omo ganduɗa ko kañum woni Lionel Messi sa ƴeewi dental ngal ganduɗa kañum reninta aduna foof ko fate batte fukkol ngel ko kanko ƴetti ɗum woni coupe du monde ɓennuɗo o hande ala ko ɓuri ɗum wonde dow hadde noon so en jeehi ha ɓe mbi hande ko kanko totta ballon re kanŋe nde ko hunde hande saabu ɗum ko darde makko hollit ɗum sa ƴeewi oɗon coupe du monde kadi so Argentine ƴetti oɗon coupe du monde ko Allah kanko e Messi saabu ɗum ko darde hande so diwi coupe du monde holko waɗi goɗɗum ko tagi ko waɗi omo hokke ɗum woɗɓe nan ɗo ene ko wayno Mbappé Abdoulaye ko wayno kono ɓe ƴettani coupe du monde ɓe ƴettani coupe du monde gonga no mbiɗa noon ko noon ɓe ƴettani coupe du monde kono mbiyen tan e ngal tinodiral walla e ngal kawral ko hakkunde Argentine e France Kylian Mbappé kanko naadi loggi 3 wona loggi 3 o naadi Messi naadi loggi 2 hayso tawi ko Messi marno darde fayda ngam kippu makko ƴetta desewal ngal kono Kylian Mbappé kanko kadi o darno darde ɓurde fayda hakkunde maɓɓe noon sa daari Kylian Mbappé kanko ƴettoyi place tataɓo min ko ɗon woni warani hay ɗimmo ɗon no mbi eyyi ɗon kay mi jaɓani mi anda hay min mi jaɓani ɗon ɗon on kawri ɗon kadi hay min mi jaɓani ɗon saabu ɗum so Messi ardima tan Mbappé fotno arde eyyi kono noon mate wona kadi e sariyaji ɗum woteji ɗi no jeehirta ni no sariyaji no jarni esat ɗum ko ma haale hewɓe sikkinano haniri yarde par ce que saabu ko jeaniyankoɓe dilloɓe to banggue coftal ɓalli hande kamɓe e suɓata adino e hitande ujunaji 2010 ko hakkunde fedde adunayankore toppitinde kala ko fati fukkoyngel no wiye FIFA jokkodirno e France Football kamɓe jogui kala ko yowiti e desewal walla mbiyen ballon d'or kono hande oɗo saaha ko jeaniyankoɓe adunayanko walla dilloɓe to banggue fukkoyngel kamɓe suɓata wiɗo suɓogol tan andat mim no wawi suɓude ko kala mo jinganta on suɓanta ko jingol tan woni hende ko ɗum tan sabu ɗum janiyankoɓe ɓeni kamɓe jeeɓata kawdire ɗe kamɓe gandi holi hen ɓurɗo tinnade walla holi hen ɓurɗo ɗum inde kono ko jingol ngol ardoto sabu ɗum sa ƴeewi aɗa andi o mo ganduɗa kañum woni Mbappé ko ɓi Cameroun ko Cameroun najo sa ƴeewi toon to Cameroun to ko kanko ardi wadde sa ƴeewi kadi banggue goɗɗo kadi won hen ɓe ganduɗa ƴeewata ko ɓiɓɓe mabɓe ɓe jingana ɓe gotana ɓe sabu France najo ko Afrique najo ko ɓiɗɗo Cameroun ɗum fof ko wala jinganoɓe ɓen walla mbiyen jeyniyankoɓe ɓen ko ɗum ɓe ƴeewata gam komin jeyniyankoɓe Abdoulaye komin jeyniyankoɓe ko ɗum waɗi hewɓe sikki sariyaji ɗi ma ɓe lelna sariyaji kesi sabu ɓe eltoɓe no fotno tawede e kadi woɓɓe e fettoɓe kadi no fotno tawede hara tan na jeeniyankoɓe ɓen tan suɓata ƴettoɓe desewal ngal sabu ɗum sa ƴeewi Aliou Cissé Adama Ba nani ɓoggol ngol ha joni mbiɗa sikki o moni ɓoggol ngol walla o yeehi eyo anne holko woni yiyande ma hen an mbiɗa sikki tan ko min e ma nandi kanko Messi o hanano rokkoyede ɗum ko wakkati nan heddi ɗum hankadi le joofi tan e raɓikinde Messi ne mérite ballon d'or makko sabu koye hitande coupe du monde wonɗen te coupe du monde ko compétition ɓurɗo mawnude Messi mo woni décisif e coupe du monde o deuxiéme meilleur buteur coupe du monde meilleur joueur coupe du monde o hitande coupe du monde noon cikkumi so tawi compétition ngaji ɗi fof ne ƴeewe coupe du monde o fawete dow
non Ronaldo naw ballon d'or taw o wayni hitande nde fof o gagnima mois d'octobre ha mois d'avril mois de mai o arti blessure o marqué 7 buts coupe du monde 2002 o woni meilleur buteur o heeɓi ballon d'or kono hay goto haalano ɗum waɗano déranger yimɓeɓe donc je pense que hitande coupe du monde so tawi Lionel Messi yo ene waɗi fayida ko kalata ko kono waktu o noon koko ɗeɗɗi min ɗum noon tan min mbayno e heeɗiɓe ɓe Abdoulaye onon ne mbiyon bay bay heeɗiɓe ɓe on jarama e heɗogol moon lobbol ko ɗo haadi hankkadi